Abdoulaye Sarr kala jaɓɓa e ko fayde ma hannde ɗo e Nuwaadib. Alhamdulillah, en ngoni bismaɓe ƴewɓe to leydi Sénégal ngari ɗo hen e Nuwaadib nottade fedde ɓamtare pulagu yuɓɓiniɗo hen hirde pulagu hirde wonde fayida no fewi. En ngari ɗo hen eɗen garde sete timmuɗo diwɗo to Dakar, diwɗo kadi ha toon to Nouakchott, woni hen iwɓe ha toon to Mali, woni Bamako. En ngari en tawtorama ɗo hen nde ɗo hen hirde pulagu hande wonde ɗo hen ɓuuri hen weldemi no fewi. En jiiɗo hen moggoji baɗɗi fayida ɗiɗi binduɗo hen moggo gadiɗo o eɗen gandi ko ɗanniɗo giwɗo Fouta ari Nuwaadib, woni bismotoɗo jaajɗo. En jii giwɗo toon garɗo pottuɗo e giwɗo Fouta caliɗo jippinde ɗum, en jii kadi jippinaɗo mo nundani ha wattidi hodde taw ko yinno ko heɓani. ɗum ɗo hen ko findino mawɗo. Findino rewno hen ngo en jii hande ko fate laylati renno ngo sukaɓe rewɓe ene hen tigui rigui to banggue ƴame ɗe. En jii ƴamal ngal no wayi jam faji ɗi no mbayi. ɗum ɗo hen ko hunde yonde kadi ko hunde wonde fayida. kono kadi en jiiɗo hen mogoji, en jiiɗo jime baɗɗe fayida kame poyemaji ɗi ganduɗa ko jadduɗe e jamanu nayon. ene wayno ɗo e Mauritanie culture pulaar no wuuri ɗo tigui rigui. Ko jiiɗen ko ɓurɗen yiide ko ɓurɗen teskade, saabu tawɗen ɗo hen tan ko fulɓe, tawɗen ɗo hen ko rentuɓe kadi rentinɓe ha tenti kadi wuurɓe pinal mumen. Mboɗo wawi wiide ɗo hen woɗɗodiran e dulmaji. Hol thème moɓe jewti hannde? Thème ɓurɗo wadde fayida mo teskimi hen koko fate banggue dewle. ɓe naati banggue dewle no fewi. ɗum ko toɓɓere nde ɓe cuuɓi nde taw eɗen gandi hande toɓɓere ɓurde sumde renndo ngo ko toɓɓere dewle. Ha tenti noon kadi to banggue ɓesguji to beele ɓe poussé ɓe balle haaɓe mbawa dañde jangde moƴƴere. kono kadi thème ɓurɗo mantinade koko ɓe mbi alay saago janggen ɗemgal men. Mboɗo yaadi yo ɗemgal ngal jangge, kono kadi mboɗo yaadi ko wayno hande makam kutirmba hen so tawi hande ñooti, il faut kettano ñootol ngol inde e ɗemgal pulaar. ɓen janggoɓe duɗe ɓe mbawa kadi jangguinede nden inde. Nde tawno eɗen gandi hande sa ƴeewi ko wayno liƴƴi taariɗi en, haysomi limtani liƴƴi ɗi, aɓe jaaha ɓe pewnoya biskiteje, bombaŋeje, walla keremaji, walla lafiji, ɓe binda ɗum e ɗemɗe mabɓe ha ɓuura jayde. ɓe dokka ɗum inde ɓurde yawde jayde ha sukaɓe men mbatta woɗede ɗen inde, ko wayno inde tokose, walla ko wayno gueɗe cafnoje ñamde walla goɗɗum. ɗum ɗo foof eɗen mbawi enen wadde créé e nder ɗemgal men inɗe cafɗe belɗe, taw eɗen mbawa fewnude ɗum, walla eɗen ɗagga ɗin kayitaji e ko ñamete ko, beele sukaɓe men battidde ɗemgal ngal e ndiɗon forme. Erago mbaɗata e renndo ngo? Erago mbaɗami e renndo tan yooɓe tinno ko wayno dente baɗini en fedde ɓamtare pulaar e pelle goɗɗe kala ko noddi e yimɓe notto. So tawi noddi hirde gaare ha heewa ko ɗo andete keewal meɗen. kono kadi yimɓe notto pelle ɗe ɓe jaaɓa yarlitade, ɓe piya, ɓe jaaɓa yarlitade, ɓe guitta jawɗele mbaɗa hen ha tenti noon oɗo galle moɓe ndiiti ɗo hen, moɓe jiiɗi gaynude beele ɗo e Nuwaadib daña galle mo jeeni hoore mum, taw ko galle fedde ɓamtare pulaar yonti. ɗum noon eɗen mbaɗa erago kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni yo tinno nanga hen beele oɗo galle ne gasa. A jarama.